kaburuji e demngal Pulaar e radio Jawol Sare. Bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jawol Sare jamhire mon hande ko aset nogas e lewru février hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas jeegom habaruji moɗon e ɗemgal Pulaar ko adi fof guinɗe ɗon ko fate korka hande aset ene wayno ko humtete ɗo e diwan Cincinnati 6h23 min woni nde humtete wonande janggo dimanche ne wayno kajjari janggo wonata 6h06 woni nde hejjere pour wonande won yiɗɓe yobde ko fate ne ñalomaji so tawi joomum wawa horde ɓe mbi wonde dottaɗo e Amérique ko $15 par ñalawma wonande neɗɗo mo wawa horde ko fate askal kadi ne wayno dotta ko $15 ɗum non wonande yimɓe julɓe jeeyaɓe surtout e isna wonɓe ɗo e Amérique. Habaruji meɗen guiɗirɗen ko toon to Washington tugnadi kadi ko yalti hono kanko Donald Trump mon continue haare makko contre Cour suprême suudu ñawirde mawdu wonde toon to Washington ene wayno ko kamɓe mbaɗino hanki ñawore wiide wonde ko kanko Donald Trump président mo États-Unis ene wayno ko ala doole o ala kadi hattan kanko hoore makko dottude ko fate ɓeydude fereje douane wonande yimɓe wonɓe aduna ɓe fof leyɗele aduna ɗe fof liggotoɓe États-Unis ɗum noon koko mbiyata tarif ɗum ɗon kadi ko hunde nde ganduɗa ene kamɓe ñawoɓe wonde toon ɓe ko jeegoɓe mabɓe mbi wonde ko kañumen ko ɗum paami wonde ko kanko Donald Trump woni ko vieux de loi nde waɗata ɗiɗo tarifaji kono noon tato mabɓe ne wayno ko goni contre tato ɓeɗo wonɓe contre noon ne wayno jeeya hen hono kanko Clarence Thomas ene jeeya hen kadi juge Samuel Alito ene jeeya hen kadi kanko Kavanaugh ɓeɗo tato ene wayno ko kanko Donald Trump o ñalli ko yettude men o wi wonde ko ɓe goni jambreɓe Amérique ko ɓe goni kadi gendiyankoɓe heddiɓe juge heddiɓe noon e mon o ñalli ko ƴettade ɗumen o wi wonde ko yimɓe ko janfiɓe leñol Amérique ko yimɓe kadi ɓe ganduɗa wona yiɗɓe Amérique ɗum noon ɗum haɗatama wadde ko waɗata ko ɗum waɗi hen subaka kanko Donald Trump e tugnade kadi ko mi toon to CNN o felditi o wi wonde ko tarif mo wonno ɗon ɓoyɗo mo fuɗɗino ma won hitande joni o wi kano leyɗele ɗe foof kala joguinoɗo 10% o ɓeydi hen joni 15% goɗɗi pour wonande o ɓeydude frais douane ɗum ɗo fof ne wayno ko tugnade hande hara laaɓe ko fate droit ene wayno ko kanko Donald Trump ko continue wiide mo lundo kadi kuulal walla ñawore Cour suprême ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa mo continue a haare makko oɗo sa joni hakkude makko kanko Donald Trump e ñawoɓe walla tribunal uji ko jiiɗa e ɗum ɗo kadi ko hakkude makko e tribunal uji juge goto biyeteɗo Syke ene wayno kañum hoorem waɗi hande ñawore nde kadi wi wonde ko itti kala ñawore ɓe ganduɗa kamɓe boordo ɓe mbanno ɗum ko fate en yamirde wonde ko kala nangaɓe ɗo États-Unis hay goto min joga fotani jogade ko wiyete en liberté provisoire nde ɗo ñawore noon kanko oɗon juge ñawore nde waɗi hande nde kadi ko mumtude kala décision ngaji baɗonoɗi ko ɓooyi décision ngaji ɗi en surtout en ko fate en holno kanko Donald Trump laamu makko holno famiri loi walla kuule immigration e nder juge o ko o yenni no fewi e golle ɗe ganduɗa kamɓe laamu ngu ɓe mbaɗata surtout o wi golle ɗe ko golle kersini kadi o wi wonde ko kamɓe koye mabɓe continue ɓe jaɓɓa kuule ɗe ganduɗa États-Unis e surtout kadi ɓe goni koye campagne muɗum ɗum ɗo fof gueɗe ɗe ganduɗa o wiide makko kadi ko gueɗe lundiɗe lawol donc décision mo ƴefti o kanko juge biyeteɗo Syke ene wayno oɗo décision kadi ene wayno ko wiide wonde ko hande à partir de hande nde o ƴefti décision nde hay goto e ñawoɓe immigration wawa salanade yimɓe nangaɓe tan taw ko immigré ko wiyete liberté provisoire muɗum ɗum ɗon mbiyeɗo ngu bonta ɗum ɗon kadi ko hunde ƴewetende nde holno jogori wade siftindon tan ko ñawo goto kadi toon to California waɗino ndeɗon ñawore kono e wayno ko kamɓe cour d'appel e wayno ɓe jamirino ɗum ɗo ko Trump ne jogui hen droit ko wawi wonde fof en wayno kanko Donald Trump o ɓeydi oɗo sa joni kayitaji walla procédure ko fate yimɓe ɗaɓɓoɓe nadde ɗo e leydi he e ɗum noon kadi o wi wonde ko surtout en yimɓe ɓe jeeyaka ɗo e États-Unis kono wonɓe ɗo e Amérique dossier ji men e wayno soit ɓeydama kalisaji soit ɓeydama jutedi muɗum to Washington caggal de kanko Donald Trump o felliti subaka en ɓeydude winde kene wonde 10% wonande aduna fof ko fate frais de douane ɗum ɗo fof kadi ko kanko hoore makko lundade walla continude wonde ko kanko hulani Cour suprême ene wayno républicain oɗo sa joni ko puɗɗi feccade ko fate en kanko Donald Trump sippurtudemo walla salnademo ñone jeeya hen hono ɓeɗon républicain ji gonɗiɓemo walla sippurdemo oɗo sa joni noon kanko Sarah Huckabee Sanders noon ene wayno kañum hoore meeɗi wonde directrice communication toon to Maison Blanche ɗum noon joguiɗo konngol toon e mandat makko gadano kañum hoore woni oɗo sa joni gouverneur toon to Arkansas e wiide makko kanko Sarah Huckabee Sanders o wi wonde ene wayno ko Donald Trump so haɗama hunde kala ko haɗa ko en firti wonde ko kañum hoore mum tawnen gonɗi ɗum koko waɗata ɗum ɗon e kadi kadi mo sippurɗo woni kon Donald Trump ne jogui peeje goɗɗe ɗe rewi ha ɓeyda tarif ko fate États-Unis kanko sénateur Kennedy jeeyaɗo toon to Louisiana e konngol ngol ƴefti hande o wi wonde ko en wayno ko Cour suprême ñawore nde waɗi contre Donald Trump de ɗum ko hunde nde fotani miijede e miijo makko kadi kanko Kennedy o wi wonde ko en wayno so tawi ko fate tarif haɗama hono kanko Donald Trump ko waɗata ko fate ɓeydude frais de douane e aduna he ene wayno firti wonde ko États-Unis ma rembourse ken wona $300 milliards ko fate en kalisaji ɗi heeɓi caggal nde frais de douane ɓeyda e wonande marchandise aji gummotoɗo caggal leydi garoji ɗo ɗi e wiide makko kadi o wi wonde ko tarif o sibabu nde ɗeɗon frais hono kamɓe États-Unis ɓe mbawi ɓeydude e nder mois de janvier tan ken wona 2.9% kala koɓe dañanno en ko fate en kalisaji e ɗiɗon kalisaji kadi kutorama ko fate projet ji nder gonɗi ɗo e nder leydi e kadi ustude kala ñamale ɗe ganduɗa États-Unis jogui donc siftinɗen tan ko fate en
en Donald Trump ɓeydi golla tarif mo waɗi hande o kadi no wayni ko Canada e Mexico kañumen ɗum ala sénateur goɗɗo kadi jeeyaɗo toon to Louisiana hono kanko Kennedy e nder konguɗi ɗi o ƴefti o wi wonde so tawi Cour suprême décision mo ƴefti o henna décision o henna so rewama no wayni ko kamɓe États-Unis ɓe perdata walla ɓe remboursade kene ɓuura $3 milliards kaalisaji ɗi ɓe kemno henna kaalisaji balluɗe ɓe ngalu leydi ndi ɓeydi yarude yeeso e ɗum noon kadi wi wonde ko hawnaki ma wawa bonnude no fewi ko fate henna ɗaminare nde ɓe jogino kamɓe républicain ji fate woteji garoji hitande ujunnaji ɗiɗi nogas jeegom suɓade sarɗiyankoɓe e wiide makko kadi wi wonde sibabude tarifaji kanko Donald Trump ɗi waɗi ngalu leydi ndi ɓeydima kene wonna 2.75% e mois de janvier tan ɗum ɗo kadi ko hunde ganduɗa en walliɓe kamɓe États-Unis surtout laamu makko kanko Donald Trump hokkude kaalisaji no fewi ko woni projet ji gonɗi nder e ustude kadi ñamala États-Unis o jogui oɗo saha joni donc siftini ɗon tan e oɗo tarif kaaliseɗo mo kanko Donald Trump mo ɓeydi hande 10 à 15% ene wayni Mexico e Canada ngala hen par ce que ɗeɗo leyɗele ɗiɗi dumunaji ɓen ɗi mbawino nannodirde makko kanko Donald Trump ɗum noon ko fate marchandise aji gummotoɗi toon e gummotoɗi ɗo États-Unis holno mbawata wossidirede taw goto maɓɓe fof tarif mo heɓato ene saɓori wawi wonde fof ene wayni ko kanko Donald Trump mon continue hande lundade kamɓe ñawoɓe e surtout yen kamɓe Cour suprême donc siftini ɗon tan e nder Cour suprême kamɓe jeegoma wiyaɓe ɓe hen ene wayni ko ñawoɓe tati yaduɓe makko kanko Donald Trump ene jeeya hen hono kanko Clarence Thomas ene jeeya hen juge Samuel Alito ene jeeya hen kadi hono kanko juge Kavanaugh ɓeɗo tati ene wayni kanko Donald Trump o ñalli ko yettude ɗumen o wi wonde ko jambareɓe ko kañumen kadi goni gendiyankoɓe kañumen jiiɗi Amérique heddiɓe fof wi ko hangaɓe kadi ko yimɓe oɗo saha joni hawnaki won yimɓe jogiiɓe kalis mbaɗa mon influence ene mbaɗa ɗum corruption ɗum noon e wayni mon continue ƴettoje makko contre gardiɗo Cour suprême hono kanko John Roberts yimɓe ɗiɗo kadi wonɗa taw ko républicain yaduɓe makko kanko John Roberts taw yimɓe hen goto kadi ko kanko Donald Trump en suuɓi ɗum ni yo won ñaawo toon to Cour suprême awon kanko biyeteɗo mairie habaruji men politique hande toon to Washington tugnade kadi ko winda toon journal biyeteɗo The Hill hono kanko Stephen A. Smith démocrate walla ɓalejo mo kanko Donald Trump o toɗɗi o suuɓi ɗum o wi yo won candidat pour wonde démocrate pour bonnande candidat ji démocrate en kanko waɗi makko o wawi hande kadi critique de démocrate en pour wiide wonde kañumen koyemen tawetake discours mo kanko Donald Trump mo jogori wadde ñande talata garoɗo oɗo discours no mbiyata ko discours ko wiyete State of Nation haalani Amérique ji holno dental Amérique no wayi oɗo saha joni tugnade ko anda han 15 sarɗiyanke démocrate en mbi ko tawetake oɗon discours ken won no gasigo démocrate en taw ko sarɗiyankoɓe mbi wonde ko kañumen koyemen en tawetake discours makko kanko Donald Trump ko woni hen kadi mbi wonde koko tawete discours aji goɗɗi kanko Smith o wi wonde ko yimɓe suɓaɓe taw ko wotanaɓe taw ko officiel en kañumen koyemen poti wonde hellifaɓe mbaɗa golle kellifaɗe ɗe waɗata kanko waɗa makko wi wonde ko démocrate en oɗo saha joni ngala moral sibabude kañumen koyemen salade tawede discours makko kanko Donald Trump o hono démocrate en kañumen koyemen mbi wonde ko ma gar tawe ko noon ma gaddu yimɓe ɓe ganduɗa hen taw ko yimɓe civil en ɓe ganduɗa hen politique mo kanko Donald Trump dañi caɗele laamu makko no fewi tugnade hande ko yaltito noon kanko gouverneur mo Virginia Abigail Spanberger en waɗi ko kanko jogori kanko waɗi makko wadde discours démocrate ɗum waɗata jabade Donald Trump siftinde noon kanko Abigail ko ne wayni ko gouverneur kesso toɗɗaɗo toon to Virginia ko ɓalejo ko basketball wonno kadi ne wayni ko kanko Donald Trump suuɓi oɗo saha joni yo won candidat kadi yo wadde peeje fof beele no bonnande démocrate en dañde candidat mo ganduɗa ɓaleɓe ne mbawi wallude woteji garoji no mois de novembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas jeetati habaruji men international guiɗoɗen ko toon to Gaza ɗum noon tugnade kadi ko yalti toon to journal biyete CNN en wayno kadi kamɓe Newsweek ɓe ƴeftisi ɗum Donald Trump gomu mo waɗi gomu mo wiyata gomu toppiti ko fate jaam oɗon gomu en wayno enen continue oɗo saha joni jogade caɗele siftinde ɗon tan oɗon gomu e wiide mabɓe kanko Donald Trump en wayno ko oɗo saha joni ɓe mbawi maɓe ndendini ken wona $17 milliards ɗum noon ko pour matude toon to Gaza matugol Gaza noon en ɗamina hen ma mbaɗe hen restaurant uji ɗum noon ko hôtelaji ɓe mbaɗa hen kadi nokkuji ɗi ganduɗa hen kala ko wiyete en casino ji ɗum goni maɓe mbaɗa hen nokkuji kadi ɗi ganduɗa taw ko galleji informatique ɗi moftere ɗum noon en wayno ardi oɗon projet kadi ko esi ko biyeteɗo Jared Kushner kañum hoɗum ko net joguiɗo maccal mum ko fate magol wawi wonde fof ene wayno oɗo gomu oɗo saha joni ndi critique asi babunde oɗo gomu ko felliti felede oɗo saha joni ene wayno ko Palestine naɓe ngala hen Ukraine naɓe ngala hen kadi yimɓe jeeyaɓe toon to Europe de l'Ouest kañumen fof ngala hen kono ene waɗi hen yimɓe hohoɓe taw ko kañumen koyemen ko yimɓe oɗo saha joni dimagu laamu men koko yedda ene wayno jeeya hen hono kanko Benjamin Netanyahu ene jeeya hen hono kanko kadi gardiɗo leydi Russie hono Vladimir Putin kamɓe Gaza oɗo saha joni ɓe mbi wonde ko oɗo gomu ɓe gandani holko nafoore mum saabu gila nde jaam wiya signinama hakkude mabɓe kamɓe Palestine naɓe e kamɓe Israël naɓe ɗum noon koye lewru octobre wonno hitande ujunnaji ɗiɗi nogas joyyi tugui nden ha oɗo saha joni kene ɓuura 100 Palestinajo a warama sababude kamɓe Israël ɓe dartinani bomboji ɗiɓe naldata toon to Gaza
to Senegal tunnaade kadi e kongol ngol yefti kanko biyeteɗo Ahmed Cherif Diouf kanko woni secrétaire d'état Sénégal naaɓe wonɓe caggal leydi o wi wonde ɓe ngoni koye liggodirde taw koye ballodiral kanko ministre toppitiji fati tutelle on Cheikh Niang mawɗo leydi Sénégal hono Bassirou Diomaye Faye e kanko gardiɗo laamu Sénégal hono Ousmane Sonko ɓe ngoni koye liggodirde e Maroc naaɓe beele ɓe gartiri kamɓe yimɓe mabɓe nangaɓe toon to Maroc siftintan tan ɓeɗo yimɓe sappo jeetato kañum ñawor yane mumen wonen jamiraki no soke hitande wonen ko lebbi tati sibabu nde fitinaji bannoɗi hakkude mabɓe kamɓe Sénégal naaɓe Maroc naaɓe nde final hakkude Sénégal e Maroc e nder konngol gumingol toon to Tehran ñande 19 lewru février lettre o kadi ene wayno ɓe kuccidi ɗum ko secrétaire général aux Nations Unies e kadi ɓe kuccidi ɗum ko président conseil de sécurité hono kamɓe Iran naaɓe ene wayno ɓe dentini ɓe mbi wonde ko kala nde États-Unis yane mabɓe walla memi ɗumɗoji mabɓe kamɓe koye mabɓe ɓe jaabol jaadugol e no ɓe jannirani ɓe kaali mbi wonde ko kala installation ngaji walla kala base uji gonɗi toon e oɗon région toon to Morian takki ɓiɓe kamɓe Iran ene wayno ɗiɗon base uji fof kamɓe koye mabɓe koɓe toɓɓeɓe ɗumen ɗum noon kadi ne wayno ko kamɓe Iran ɓe mbi wonde koye ɓe continue ha hande kaldigal gongal hakkude mabɓe kamɓe Iran e kamɓe États-Unis ngal mawol ko jibini kono ne wayno ko Donald Trump nene continue ha hande ne wadde menace uji muɗum pour wonde kamɓe Iran ene wayno ko ma yane mabɓe kamɓe Iran ɓe mbi oɗo sadio koɓe par ɓe kaali e nder lettre mabɓe kadi ɓe kaali article 51 ɗum noon ko charte Nations Unies pour wiide wonde ko kamɓe Iran eɓe jogui kamɓe hoore mabɓe haqqi defandude hoore mabɓe habtade no ɓe mbawiri so tawi ɓe janama ha hande toon to Sénégal ñande allahba nde ene wayno congrès mabɓe ɓe mbawi kamɓe koye mabɓe wadde proposition loi o kadi ko pour haddi kala ko fate en départingoragu toon to Sénégal e wiide mabɓe kadi oɗo loi haysinde ɓe cuwata o loi jaɓaɗo walla loi goɗɗo tawde ma rewa toon to congrès jaaɓe caggal nde wonto loi ene wayno ko oɗo loi tugni kadi koye kuulal 314 constitution code pénal Sénégal wiide mabɓe kadi ene wayno ko oɗo saji kala nangaɗe ene waɗa ɗeɗo gueɗe ɗe ganduɗa gueɗe ɗe gona gandaɗe ko mbiyata gueɗe ɗe gona naturel ene wayno jomum ne wawi sokkede ha ken wona duuɓi sappo e kadi ne wawi fawede kalis ken abbo million ngaji sappo francs CFA ɗum noon ene wayno oɗo sa joni jomum anda tan kene fawi ko million o feccere kono ɓe batti ɗum kene wona million ngaji sappo tugnade konngol ngol ƴefti kanko Amadou Ba gardiɗo culture toon Sénégal o wi wonde hay waɗoɓe film uji walla wonɓe télévision ngaji walla windoɓe gueɗe ganduɗa en tawne ne noddi hen ko fate en départingorago o wi ɗum ɗo fof ene wayno ko oɗo loi kadi ma haaɓe jomumen oɗo sa joni ɗo siftin ɗon tan to Sénégal won yimɓe hewɓe nangaɓe ma won joni balɗe sappo ɓeɗo yimɓe kadi ko yimɓe kañum koyemumen ene kaltini wonde kañum teyi enen mbaɗa départingorago kadi mbawi rabde won yimɓe hewɓe ñawuji biyeteɗi sida kadi ne wayno enquête aji nene continue toon to Sénégal to Mali frontiére Mauritanie e Mali tugnade hande journal biyeteɗo Sahara Média ko haali ne wayno ko camion ngaji kewɗi nan dartina toon to frontiére hakkude Mauritanie e Mali to banggue Mali to tugnade hande koɓe kala ɓe mbi frontiére uji dartinɓe camion ngaji mbi wonde ko ɗiɗo camion ngaji dole hen gummiɗi toon to Burkina Faso walla toon to Côte d'Ivoire ko dimdi ko ɓurti ko jamira kamɓe chauffeur ɓe koɓe yamiraɓe kala ko woni camion ngaji yoɓe guittu ɗum ha laaɓa ɗum no yimɓe ɗum déchargé tugnade hande kamɓe chauffeur ɓe koɓe gulliti ɓe mbi wonde ko ittude kala ko wonno e camion ngaji ko en wadde ɗum e leydi hawnaki ɗum ne wawi bonnude marchandise gonɗo toon ene wawi kadi addude kamɓe camion ngaji ɗi en moɓe nawanta ɗiɗo marchandise aji pertude kayko men ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe ɓeɗo chauffeur ɓe camion ngaji ɓe gullitima toon to hohoɓe Mauritanie pour yo mbaɗa intervention ɓe wiide mabɓe kadi guila ɓe gummi frontiére uji to Côte d'Ivoire walla toon to Côte d'Ivoire ɓe ndewe e nder leydi Mali ɗum noon kadi taw ne reeniɓe douanier ɓe dañani hay caɗele goto hillande ɓe jetti frontiére hakkude Mauritanie e Mali ko toon ɓe dartina donc kene ɓuura camion ngaji sappo oɗo sa joni nan toon to frontiére wuuro wiyeten ko Gouguiɗo hakkude Mali e Mauritanie